tariha lesɗe duniyaaru. Mi hinnima an keɗitowo, mi hinni bo bandiraɓe ma. Hande Modibbo Edriji Muhammadu fuɗɗai yewtango on tariha fulɓe wuro wi'etengo Pitti wongo ha woyla Cameroon ɗo ɓadiɗum Marwa. O yeccan o inde leñu fulɓe wonɓe der maago eno ɓe puɗɗiri jonde ɗum. Hade ɗo bo min ɗon ɗo min yimɓe tato bana kowa mo jaboto ƴamɗe moɗon Mohammed Eldridge oɗon wondi be amin haɗo o yiɗi o jaabo ƴamɗe ɗe heɗitoɓe windani min haɗo. Kam majum mi ɗon tore a watana min hakkillo a nana ko o wi'ata. On jaɓɓama? Mi jaɓi. On jaɓɓama ɗo min keƴi masinde a yutti haɗo nden a hokki wakkati maɗa ngam a jaabo ƴamɗe ko larani wuro Pette. Min ɗo min yimɓe tato Astajan Naomi mi Yakubu den ko bana ko mi arno mi yecci Mohammed Eldridge oɗon suglani haala tariha. To min jiɗi andugo tariha Pette min on ƴamino habaru Marwa e Pette e Kalfu e Boko. To kanjum Pette ma mi ɗon nana inde mi anda ha ɗum woni dede e mi tan mi heɗitoɓe woɓɓe bo anda mi andi de Cameroon on kam ha woyla amma ha ɗum woni dede sei mi ata mi ƴama a tindinami to e Pette majum heedi. Kadi na en artino en nangi tariya Marwa nden kadi hande ɗo na tariya Pette en tokkata dow muɗum kadi nden ɓaawo man na en mbi en kabdanan tariya ɓogo be Kalfu. Ayi Marwa be Pette be ɓogo ɗo dayindiray ɗon kernotiri. Kalfu on dayi seɗɗa amma ko non fuu e nayɗo nder lesdi ɓe mbiyata lesdi Jamare. Ayi lesdi Jamare bo na ɗum inde fulfulde bana tindingo ha Marwa be gure limtaɗe ɗo ngoni. Kadi Jamare man bo Marwa ɗon mbiyan caka lesdi Jamare. Kadi na Marwa ɗo wiyeteno lamorde maunde zaman fulɓe. Kadi ɓogo ɗo ɗon fuuna Marwa kilomita 30. Amma Pette kam woyla Marwa woni ɓuran ɓogo dayindirgo be Marwa. Pette kam dillani kilomita 50 ɗo bo to tagu hedanigal jonta ɗo tokkirangal Balaza nden Fadare nden era mayel Ginnaji nden kadi waɗa bana ɗon dilla Waza ayi ha ngal ɓe ndesi kuje ladde. Kadi ɗon on kadi daga yottai bana Alagarno kam na dow kerol parke Waza man kadi sela nano era mayo motor solo nden kadi yotta Pette man. Wato Pette kam woyla Marwa dayindiray be Marwa bo fu der lesdi Cameroon. Fakat gonga ɗo kam mi yejjitino nder lesdi Cameroon. Marwa ɗo na on andina na tayre woylare ko ɓe mbiyata extreme nord na woylare gaɗare Cameroon ɗo na province man bo lamorde man na Marwa
Marwa bo be pette man na département tayre famarde ɓe mbiyata département ɗo na département Marwa ɓe mbiyata Jamare kadi pette kam ɗon hedigal ton mi tammoto ma pette jonta ɓe mbaɗi ɗum arrondissement sous préfecture amma mi sahinayi ɗum mi yejjiti ɗon kam amma a yi ɗo fu ɗon hawti be Marwa man nden bo kadi lesdi Cameroun man woylare Cameroun man kadi woylare gaɗare ngam to a sotti Marwa ɗo a sali pette ɗo kadi a va'itangal waza jonta ɗo kusiri nden makari kadi to a haaɗi gal makari a dilli wendu chat ha woylare ɗo na a timmini Cameroun man a firliti Cameroun na ɗum timmode Cameroun kadi kanjum on ɓe mbiyata woylare gaɗare ngam gaɗa man Cameroun timmi leñu fulɓe ngule mbaɗi pette ɗo na kadi yake en gewtano haala tariya Marwa ɗo na en mbino fulɓe Marwa be ko tari Marwa ɗum daga Marwa be hoore mum be ɓogo be pette ɗon fulɓe man ngari jooɗi ɗon wiyete feroɓe nder feroɓe bo en mbino woodi le'i pamari feere feere daga Badawoy en kamɓe jooɗi Marwa daga Tara en kamɓe jooɗi ɓogo daga kadi jontano en mbino daga Ngara en kamɓe on jooɗi kamɓe mbaɗi pette be gure goɗɗe ko taari pette man Ngara en ɗo ɓe ɗon wi'a ɓe Ngara en ɓe ɗon wi'a ɓe Ngaraɓe amma kadi Ngarajo Ngara en lolli kadi ko ɓe mbiri ɓe Ngara en ɗo bo en tammi laarugo kadi ko saawi nder man to woni ƴiwde Ngara inɓe noy ɓe eggiroy ɓe ngariri ɓe jotti ha pette kadi jonta ɗo tariya Ngara en fuɗɗam maɓɓe ɗo ndeni ɓe liman ɓe nder feroɓe kadi ɗum hawtani ko en mbino ko larani Marwa tariya Marwa feroɓe ɓe ummuɓe daga hirna lesdi Afrika hirna man bo malle bo on andi malle kam na daga nani ɗum maral mangal fuɗɗino daga gal maayo Niger ha hedi Tombouctou be Bamako ɗum kadi nangi ha dilli hirna ha yotti Senegal Fouta Toro hawtani kadi lesɗe man fuu kadi kanjum ɓe mbiyanno Empire du Mali malla ton giɗi be English on mbiya Mali Empire kadi Mali Empire malla maral malle ɗo kadi maral an waɗi ɓaawo Ghana kadi nde malle man laami neeɓi kadi ɓaawo man on kadi maral ɓe mbiyata Sonray nangi fuɗɗi jabti Mali kadi kañum bo yehi yeeso kadi feroɓe ɓe bana fulɓe luttuɓe nder woylare Cameroun ɗo fuu mbiyen kadi nder Afrika ɗo fuu na yi jonta ɗo to a sali Cameroun ɗo na tawan fulɓe gal dillango fuuna na tawan ɓe ha Tchad na tawan ɓe ha Centrafrique na tawan ɓe ha Sudan ha Sudan République du Sudan ɗo Sudan Republic kadi na wato ha dillango Nil dillango Khartoum dillango daga Darfour Kordofan be jonta ɗo ha yottugo ni an kam dow maayo Maliya Port Sudan ɗo na Sanar ha ton fuu na fulɓe ɗon ɓe ɗon cankiti amma sembe maɓɓe kam wato fulɓe man fuu kadi daga malle fuɗɗi nden daga hirna ha malle nden ɓe cankiti kadi ɓe mbaɗi fuuna ha ɓe jooɗi ha ɓe jooɗata fuu kadi nder maɓɓe on kadi tagu limata feroɓe
feroɓe ɗon no wondi be wolarɓe, ɗon no gondi be jonta ɗo yillaga en. Ton yillaga en bo ɓe ɗon no wi'a ɓe yirlaɓe. ɗo fu ɗum le'i nder fulɓe ɓe mbiyanno fulɓe malle. Kadi ha malle man bo feroɓe ɓe joɗino jonta to en ɗon mbiya feroɓe kam na nder maɓɓe on limata daga Badawwe en, Tara en, Ngara en, Sumo en, Juba en, nini fu kadi ɓe ɗon no joɗi kamɓe. Na en mbino yake en nanga tariha fulɓe daga en ɗon gewta hala tariha fulɓe ɗon en mbino bana fulɓe Marwa ɗo kamɓe kam na ɓe ɗon no joɗigal Jenneri ɗakki. Jenneri ɗo ɗum lesdi Jenne, wuro mango wiyete Jenne hakkunde Bamako be Timbuktu. Kadi ɗakki maɓɓe feroɓe woɓɓe bana fuɗɗuɓe Ngara en ɗo ɗum fu ɗum feroɓe, amma na yina yebre ɗon joɗi sakko ma fulɓe nayi, na yake man ɗum fulɓe nayi ina ɓe takkinirta ngam ɓe maran haaje babal be huɗo be ndiyam, kadi ɓe ɗon cankiti nder lesɗe. Kadi jonta ɗo fulɓe Ngara en fuɗɗuɓe Pette kamɓe ɗon no ha lesdi Malle ɓe mbiyata Kunari bo ngal les hosere Bandiagara. Les hosere Bandiagara dillane kadi ha Masina. Amma ko non fu daga fulɓe Jenneri, daga fulɓe Masina, daga fulɓe Kunari, ɓe fu maɓɓe kadi to ceeɗu waɗi yake huɗo saɗi ɓe fu ɓe egganno ɓe njara na'i maɓɓe ɓe ndura gal woyla gal Masina. Kadi kanjum annanata jonta ɗo daga fulɓe Kunari, daga fulɓe Jenneri, ɓe fu ɓe ɗon kawti ɓe nder fulɓe Masina ngam durdude maɓɓe e ceeɗu. To ndungu waɗi bo ko moye fu sankitoya har joɗata. Yirlaɓe kotana gal dow Masina, wolarɓe bo wonagal ha hakkunde maɓɓe Masina be jonta ɗo feroɓe gonata kadi Kunari be Jenneri. Kadi dammuɗum man e fulɓe feroɓe Pette ummake daga Malle ɓe eggi ɓe ngari Ga'en ha Borno. On nani no fulɓe feroɓe Ngara en goni ha Pette. On nani bo no ɓe eggiroyi diga Malle. Ɗum Modibbo Edriji Muhammadu jamum tariha yewtanta on tariha fulɓe Pette. Emo ɗon jangina tariha ha University Maiduguri de lesdi Nigeria. Asawere warande o yeccan on no fulɓe feroɓe Pette joɗorino ha lesdi Borno wi'etendi Dilara. Allah bangiɗo wonda e muɗum.